ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi non woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman jamano wayli jaman jamanu armbaylo de jadene jaman wayla waylo jaman kuni baɗɗa hayde mi weltima de ande kom garɗo salmindema ɗum waɗi ka jiɗɗo warde balam gom neɗɗo kay sina ara salminde chéri mum ma ñanto ko gon kono wat sesɗan ɗum tan jinno beltoɗo min kay sagam hankadi ni ko ya artan mi tampimi ma yi defanama kam mi fofto ko ɗum tan jinmi min kay sinno ko sagam hande ko ɗo mbalami yo Allah wat ɗum solla jaabi mi wawa dawde mbiɗa yiɗi ɗum de machallah arde kan hankadi wona ɗo e galle he mbiɗa jagir mbiɗa yaha mbiɗa arta koye mayɗo mbaɗa defanama tan mbaɗa rottanama yo abdu defowo hankadi ɗum tan jiɗɗa wallahi haalde mawne o kay wonta probléme joni so Allah jaaɓi an kay yo Allah wat ɗum joni so Allah jaaɓi vraiment eyyi chéri hande noon komi garnoɗo ɗo tan gaddamami oɗo wutte mi memta ɗum mi memata annene so mi addanani wutte walla mi addantama wutte aɗan kay ko min foti addande an mata ka jiɗɗo kam warde ñande foti ngoni ko min yiiɗi mawne noon ɗo de sinno sa hokkino kam jungam ngo taƴa ɗo keddortemi joni min foti waɗandema noon somi waɗanani hay goto waɗantama e maro base couleur Macky Sall no mbami yiddema ni machallah an jeeyi o yadanette o de joɗat kay machallah a waɗi ɗum tawi bas jooɗo ma nangue o noon jinmi ko ñotana kam ɗum nanden ñotono faami mbaɗa yiiɗi ɗum ɗo andi ko ñotami ɗum robboji baɗɗi tubaɓe nanden ñooti yimɓe ganda eɗen jindiri yo mawne welto tan Halo, Deka. Ballo sama deh. Sama deh jangan fair. Oke, sebelum. Oke. Orang lain nanti mesti. Nanti mesti jangan fair. Oke, sebelum. Donc joni bilang ko kesana ya. Après mi yindiro e pamma. Ok. C'est bon. Decorato. Madame Nya.
vraiment Fatima mi weltima puisque ummaki e waɗande kam moƴƴere so wona janngo ensemble ɓaawo janngo borode ɓafti paɗe an mi wawama yobde hay seeɗa ñagontomami tan ko yo Allah fodde hakkunde ma e mawna mo ha ngara e galle he jibinanamin ɗo Seydina Mouhammad e mawna mo amin ha ngara hurtade ɗo e galle he jibinanamin afa gorko Seydina Mouhammad sallah jabi vraiment a jarama o moom so mbaɗa hirdo joni mi nawora ɗum mi ñoota comme ça janngo mi nodduma garana wotte o ñod ɗum kam ha yooɗa mbimami so mawɗo yi ɗum kam welto aɗa min mi yiɗa o ƴeewa banggue goɗɗo mi faami kono hannde a ñalladde walla accu tan mi yaha ñallu annen ko suppu kañƴe defmi de moƴƴi accumi yaha komi maire tan gaccumi galle a yahat Assane yiyatagol ɗo oɗo ñallo ñantata accu tan bo yiyata o faɗɗi o e machallah vraiment mi weltima o jaune rouge Assane ne fonno yiide oɗo sañca hannde ɓawoyi ko yiyata ko ɓuuri machallah mon amour manda je t'aime beaucoup mara mo weli e tan ko gom mi anda ko a ñamani mi anda ko muccar walla ay di photo si addan photo lawde ɗo walla ma da wonta natti ɗo salon ma nattu photo ji lawluɗi min ɓiɗe herso fodde hande wiya photo fewani Mariam léegi nga fo woni haalde a wawa photo Amadou Diallo léegi nga fo ɗum woni haalde walla ɗi photo si moƴƴani sa helsini kam Amadou Diallo wonta natti ɗo ay gal ɗo legal koɓe kalat ɗo min mi wonta kamɓe par ce que koɓe haasideji Amadou ummima Fouta woni photographe international kala potanno ɗo henne ɗum mettete gonga walla wona min mi anda de kono ko mbimami ko waɗa hersinam o ko sehel am no Amadou Diallo inchallah waɗa fi Allah noon yo Allah rokken woni so Allah jaaɓi Allah jaaɓi ma welto min sa yima ummima e 6D mi watti photo de 7D ko yidde wonde professionnel gonga walla wona mi anda 6D mi anda 7D mi anda 102 ko mbimami woto feere photo ji laaɓa si photo laawa hersinat kam watta probléme an kay waddu amin tan so Allah jaaɓi ma ɓerde ma ɓuuɓ ça va ça va là-bas Michel je pense que mon anano joni fete ko musallo aussi on fait donta do on dano ara biro ko so commencer jindere nane d'accord ok c'est bon mais auto boulot do inshallah min tetto fof wata hay tere hay data ok rew biro joni minen kadi Amadou Diallo andi sehelam fona hambo fotare seeɗa holi on Asmao Diaw Asmao sehelam woni ɗo rompoyen ɗo heede kase étage marron Asmao mi andi kanko wona resede Asmao wiyete nde eyyi Asmao Diaw kanko wona resede ɗo si an ƴew yo ɓerde ma ɓuuɓ an kay waddu amin tan so Allah jaaɓi ma dañ ko welima yi ko yooɗi so Allah jaaɓi ma ɗum ko professionnel o wi noon ko double album o faala double album ɗum eyi double album eyi ɗin woni mawɗi ɗi ɗum o yiɗi noon joyi min mi yiɗani kolla kam hunde wontan ma gacci ɓiɗe herso ɗum kono pullo joni ni mbatten min sodata clissé min sottirta min fewnata album wona haɗa double album eyyi ujunnani nogas 100 000 francs sababune ma ujunaje nogas Amadou Diallo ujunaje nogas wiɗade la amata anda double album Amadou Diallo ko min sehel maɗide so wona an mbimami ko capanta ɗum nder 150 000 walla 175 ɗum liggorto andene foof ko ɗo ñamata eyyi wiyaji wona ujunaje nogas i so ɓiɗa ñamno wadde an jiɗɗa ko tirade ñamdamde double album he Amadou Diallo ala Amadou Diallo ala an kala dal saabu hakkude enen ndiri Amadou Diallo mais joni mi ustanima 10 000 yo wat 90 ko 10 000 tawaɗa ustude taw sababude ma wallahi ɗon kay moƴƴi kay André alors bonjour ça va bien moɗon tabarikalla aɗa si a salitino hannde ko dikkelam ko dikkelam ok mais c'est bon joni bon mi ƴeewi ɗum ɗo ɗum
hunde de joni fuɗɗima vraiment fodde no feewi alhamdulillah ok joni par ce que nde wari nde kam vraiment mi ƴeewi jiimi température o koko ngabbino mbo ngabbi no feewi tension o kadi nde ƴewmi de kadi vraiment e duuɓi ɗi o dañi de je pense que duuɓi 21 ans attention ko suka par ce que mi yine ngabbi ɗum yawrimo way par ce que ɗum tagui ni mi est ce que ala ko tampini mum par ce que heewi wadde ɗum ni surtout cowonde suka ɗo en heewa hen taw ko tampere jomum foftotako e ko nandi hen non dikkel tampani dikkel wadda haydara minen makko tan gone galle he omo ñaama law omo lelo law o tampani o yahani hen o yaltan galle o ni haydara watta min tan makko e gone galle he haydara waɗani onon ɗiɗo tan gone galle minen tan ɗiɗo usudil usudil kotonena o talo ko anmi yi hay nessaji kay sani halama no nessaji assalamu alaikum wa alaikum salam e jalla he dal an mbaɗa dippay wala mi jippaki mi jippaki noon e penda sawa sanam gaz o joom goɓel añen goɓel mbiyan maɓe woppu toñangi goɓel wayde fendude amadou ko heeɓi kam kono wama hebde de ala wonno aduna kam ñiɓaki de aduna koko ɓaggi min ko heɓma ko heɓata kam an min jaggani nestage mi jaggani wal fajir ala fo no jagganami waɗi ɗum e ceer daali ay neɗɗo saɗa haala haal ko haaju ma woni ɗum woni lawol haal ko ganduɗa anani an lijjit photoje ma amadou sey laaɓani oto mi yanoma tan mettina ala mi mettinta mi mettinta kan silawe noon on tini ko timmi ko tinɗa kedi non on ƴewtinta ko eɓe regarde neɗɗo sa woni surtout an daali an sukaɓe ne gaɗa coode mburu mawɓe ne mbirto ɗo ko wurti wuure ƴewto ko dogata e leegal he ko woni kadi ko jaam fils de wadda an o desa ala reedi hola yimɓe teddugal mo innalillah eyi amadou boy o reedi hannde kay o reedi koye ha e noppi he bamma ko waranimo incam o de hannde mi anda dinnuɗomo kono bammomo guirtanmo tan wadde o jogori hirsude hoore ma haɗa kanko renni ɓiyi subhanallah subhanallah mi haalninomo min kala ko kalmi wallahi ɓooyat tan ko ɗon ndiyat ko nde paw renni boyo kala to guittuɗa ɗum ɗo to yiɗi nawta hol toon min guittumi koɗo laaɓi kadi wona samba neɗɗo haalde wona debbo haalde min fawi hen ɗe regard ni omo yaltina boyo o hannde sayi boyo rendu ari ha ɗo omo lingguiɗomo noon hôpital no waɗi a wiccit min mi wari yiide boyo ɗum noon yimɓe poti koye ummade noon oɗo ne jari nawede police noon joni yo gandata ko reedu ganda ko baba no wiyama wi ya laɗif waɗa ko deɓreɗo wiyata ya laɗif ya laɗif ya laɗif deɓreɗo wiyata ya laɗif par ce que mi nani boyel ngel no wiya ya laɗif amadou dennuɗo ɓiyo kam woppani hen mbal o kay kam ko julɗo walla wona julɗo de kam non nde o wi ko juul haɗum renni ɓi kam ala o kay wona julɗo no heddi noon wona juul mi haalana moon so jibini ko dewlo jibini walla gorel wona walla fundeɓe wadde anda ala haala tan a haala tan allah waɗi mi yo moon kaalowo noon tawima ko ok d' accord mais condélé asama ko goto d' accord yo allah yurmoɓe yakko mais c'est bon par ce que baba ne wawi noon tade yummo bon min dal ko kalantumami rek ko surtout hande jamanu toto il faut ndenoɗen ko heewi surtout aɗa andi gorko wawa wondude e debbo souvent par ce que wonko heewi ko heɓtoto joomum en e ko nandi hen ko kanƴu ko debbo wawi andude ɗum a faami ɗum tagui noon mbimi il faut mbaɗa attention no feewi mais kakko ala caɗele eyyi kala ko soddu mbiɗa waddama ɗum eyyi ala fof ko ala fof ko mbaɗantama kala to yahata min nawtama to yalti ko min nawtama so natti ko min nannima hay nokku o yahani hay nokku o haaldani hay goto o ƴeewoyani hay goto o yalta galle o ni min tan makko joni ok d' accord joni ko joni pammi par ce que ko kalɗa ɗo hende ko rek ene wawi addude ñawɗo si par ce que so tawi a wi ko an yadata e makko kala to yahata omo foti yadude guiƴi ko en omo foti ko min yadata e mais ɗum ko an wonko ganduɗa omo foti yaade e guiƴi ko en omo foti hay sinno ko saaha foof jomum yalta weltina fitande muɗum mais suko uddetaki surtout debbo uddetaki neɗɗo uddetaki tan no mala ni a ɗaccanmo omo yalta omo yaada e sehilaɓe makko musidɓe makko a faami par ce que stress ko jiiɗa ko oui mais docteur oui mais to yahata mais omo jogui musidɓe o ala caɗele on e galle he o janggoyata non musidɓa ko il faut kalden gonga
galle goto galle wona sukaɗo walla neɗɗo wona uddide tan e nder galle wonko sohli kanko il faut que ɗaccama omo yaha de temps en temps omo yaade musidɓe makko o yaha o fidoya seeɗa o weltina fitano makko saabu stress ko jiiɗa ko hannde hewɓe nanɗo hen enen dafa fuɗɗode koye stress saabu stress hayso jomum refa ene wawi addude rafi mo ganduɗa janggo e jaam an a dañata hen ko welma kanko o dañata hen ko welima ɗum noon il faut ɗaccen sukaɓeɓe koɓe tolliɓe hen en mbiya ko yen ɗaccu wiyen udduɓe à 100% mais hoto ɗaccenɓe kadi à 100% ko yem mbaɗi hen seeɗa a faami mi faami docteur mais docteur ok dikel ko dikelam min mbeɗa sona dikel min mi yahani hen nokku kanko no yahani hen nokku min tan ngoni galle donc ala caɗele ɗum noon min mi faami ko mbiɗa ko mais dikel ko dikelam de donc wattu haqqille ko mbimami ko tan juste mami totte ordonnance goto sa yeehi a sodantuma ɗuma wona ɗum ko kan mi waɗamo analyse goto mo ganduɗa kanko o foti waɗoyde ɗuma peut so altini résultat ɗi gattanna kam ɗumane ok mbaɗa ɗuma ok Halo? Wah, Permon. Baik kan? Anda tunggu anda. Para joni para hari. Mari kira nane, morom do e hore mbeddo dari. Mi no kay su yotti mi noddu ma nene. Nangu téléphone ma. Wala tim. Mi yotti ma. Ar yen bo wala hayti. Ada yalla su. De kay ar yen anen. Sa tourni tan ma yeb. Pour wa min mi yotto. Ini wadah doha susah. Ini mah aja malah ini. Ini wadah kami interest tan kok kalis muka bon miheno. Arke. Satu tamaran di fuke. Ani fonga. Ya mo. Boy kal. Ala boy kal saya daran bamu. Boy kal. Ha? Boy madai sampai. Satu tamu urke. Wat respect nan nyen. Okay. Wana min wi ma hande mi adana to boy kiso pul. An kay kalin. Armi halama. An nudugol ma burni kam audience makisab. Ya kalin. Boy mo nawda boy mo mbadduda ko mo so boy nyande no c'est très dangereux no wari onduji o bi sen vidumi armi hala manon 35% no mi ton mi yara mi yotira ke 100% cum ade min cikano ko kibon nek wona kibon debbu timudo jotim ay onon mu nawon mami hande o c'est le mieux o ala ko woppate ma o warata démonter pièce par pièce to ko cugulir togosel wallahi o buri hadde e mu ummida o Khalid te o cugulir togosel bara halni bo gedam no feyi o jarani hal on ande no mawdo watte la ilaha illa ande en nanga fm yo nanga do ay nanka tv o mo non walla min kam yow ande bamu ada mi posu jitan Khalid wana pari puriyade ala problème min kay njehen kono non bamu da jogi an gor problème nyanden na won mama boy oya ko dum bonda silen ma anan aduna wona silen ma tan wona to jahaten fof kadi mada silen ma o mu jeyrta ko samo e mun jarita zeras wona gotum ala Khalid ay nyantugal wona problème woni problème ko poso no di Khalid ala problème sawa rukirde kayis non waaw nyantade annene tenide travail anan boyje be nyidi nahejo tan nyanto wada mbahar ala problème soro cumti jasner bientôt jasner lum don mi sore kirede hade en jotta holum mi sore kirede ne jehna bitu to mi sore ma no jerani yotto jen tam sore ma kiret kala ada sari jungo ala wona sari no ada sari jungo ke wieno boyo non nanka fm yo nanga dum no fewi non rek mi ko ba ma wiide hono sen jottima fof mi haala ala min yam heede nanguta amul ara yide ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi non woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 Thank you.
Thank you.